Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe keɗitoɓe dow suudu radio e daidai ngel sharel emin silminano on silminago assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hande ma shiri meɗen ɗum hononde fulɓe ɗum muryar Fulani Peace Initiative Network jangi teddorgal waddango en ɗo to ndu suudu radio Unity FM gondu ɗo to tudun zinariya. Hande ma insha Allahu en gaɗai ka cigaba e waitinango bandiraɓe fulɓe hore dow irin abubuwaji salotoɗi nder duniyaru hande insha Allah. Alhamdulillahi nder ko tottonitoɗen en darai matsala wailugo shede e irin ne ɗum waddiri shede dow bayani banki e irin ko ittata nyalande fu. En darai non ne ɗum wallirta en e ko woni alheri nder majum e ko woni ɗuma nder majum insha Allahu. Sai kadi en darai ɗum okki en dama jaɓoygo katiji meɗen ɗi zaɓe ra zaɓe gabatowake insha Allahu. En yodi e balliroyan ɗo fashin baki Malam Ibrahim, Comrade Ibrahim Abubakar Kunga insha Allah. So emin gaɗan malalai e yokkago ndu suudu radio. Sai min gabatino shiri Indian Salihu Umar Jamo insha Allahu. Allah rene en jaha a gurguje yigo en gala lokaci tedduɗum. Allah rene satire salide on gaɗi bayani dow wailugo shede ra goɗɗum fiti kadi natti e irin ittugo shede irin transaction ji jahoji hakkunde jama'are. So ta rari yanayi shede men ɗen hande sai giya shede ɗuɗɗe amma ko sodirtaɗe hunde ɗum yaɓa e ƴombal ɗum yewi. To ta rari nonne ɗum sarora to sai giya bo nakasu e kaɓɓol hore ɗum musamman jama'are e woduno ma nde yerdodaki ma e banki ɗum gaba go'o. E wodi jama'are bo kadi nde wala ma basira hutinirgo banki ɗum ma gaba go'o. To sai ɗum hunde jangi waddi joni anal misali ta yahay ko ta wodi ajiya ma ɗum karshenta sai ma a gayyatake goɗɗo sai ma a waɗi ka ittugo goɗɗi bayaneji maɗa ɗi sirri. Irin ɗum no ɗum no jama'are hottirta ɗum no bo ɗum waɗira no ko woni alfanu majum ko woni she alfanu majum. To alhamdulillahi jama'are assalamu alaikum wa rahmatullahi. To nanoɓe min e daroɓe min barkama meɗen e ɗum lokaci. So bono no anduɗen en fu min wato hande warti kan gomnati kanjum woni ko mulkoto leydi, kanjum waddata policies, kanjum waddata doka, kanjum mbita gaɗe acce. Amma hande to bi'eteno duniya bono duniya kamɓe waylititta gomnati da har ga Allah mi andi hande to ɗum waɗayno ɗum limayno ɓe watta supporting ko gomnati waddi ɗum ɗo sannan ɓeya mbita kamɓe bo ɓe wala ɓawo majum. To mi andi mbi'oɓe ɓe wala ɓawo ɗum fi to kamɓe ɓurta ɗuɗugo, kamɓe warrata majority. Da addiyan sai dai hunde nden nde warta dole gomnati waɗa revising mayre ko bo gomnati ɓeyda rarugo ko handi waɗa les mayre. Kin hala gonga halanma shede wato gomnati mi anda irin ɓeya tagaɓe gomnati banye dileditta wanda ɓe wadda goɗɗi policies ji tagaɗo gonɗo nder ladde mo anda etal makaranta ko jangirde no wonire to mo nani ka kawai mo bi'a kai hakkillo ma jangata kaɗo. Halanma fuɗɗam gomnati waddi goɗɗum policy ɗum halanma waɗai redesigning shede ɗum wailai shede ɗum waɗai ɗume to handino da ɓe waɗi munyal ɓe keɗake ɓe gi'i koye woni tasiri wailol shede ɗin ɗon sannan iya problems ji halanma wailol shede ɗin ɗon waddi sai ɓe gi'a ko woni next ɓe wadduwai goɗɗum kadi ko shafi ɗin ɗon na ko problems ji ɗum heɓi ɗum yitai no ɗum waɗa tackling maji. So e ɗum nder non e ɗum heɗi ɗum wailai shede sannan halanma wailol shede ɗen ɗon mawɗo nane e ɗon no kulainoɓe har e min ƙila iya to ladde ɗum wondi problems ɗum wailol shede waɗai affecting tagaɓe gonɓe to ladde. Last week emi natti nder garire mi yehi hinnoygo woɓɓe inniraɓe ɗon goɗɗo innirajo caga garire mo woni wonda suudu radio ndu ma e haade gure mako sai mo waɗataɗi e sukaɓe ɓe sai mo biɓe kai halanma wailol shedeji nanai mi woy ɗum ɗo kai gomnati ma e waɗa ko jalni hande ni watta ɗum waila shede kaza ko mi rari mo no mo bolbirta ma kota hala kan ma ka nangamo sai mi ƴamimo madujo
a nanata rediyo na ko a nanta ko ɗum bi'ata to ɓe kai onon dai kawai on jalni banye hunde nden ai nde waɗatako to ɗon sai mi bi ɓiɗɗo mako mawɗo daga Kano waɗi kaza mi bimo yahu to ha innirajo oɗo gol banmo hala gonga gomnati waddi dokokiji ɗin ɗon bo dokokiji ɗin ɗon gomnati e ɗum yiɗi ɗum yiɗa dole ɗum hutira e maji ngam non to emo wondi shede ɗe o risi tun irin disol maɓɓe ngol denno to waɗa kokari ɗum wayla shede ɗen ɗon ko ɗum yara shede ɗen ɗon to handi ɗum yara to ɗon ɗon kanjum okkimi fahimta ashe fa mas'alaji ɗiɗo e ɗi ɗon na to gari na to ladde tan ba har to garire to ra gomnati waɗi felin meɗen gomnati kanjum banye to ɗum waddi dokokiji iyaɓe njooɗo banye kai goɗɗo kila nder maɓɓe ma kawai daga nder ɗengol mum sai hoyɗa handi ɗum waɗa kaza ko bo to ummake kawai yahi leydi yasi ko nangi channel yi'i leydi yasi ko watta kawai sai ya handi ma ɗum waɗe to Najeriya mawɗo to ɓe njooɗake ɓe bindi fi shikenan sai dai ɓe keɗo kawai ɓe ngi'a deadline ɓe okki gomnati handi to on waddi policy to handi e ɗon goɗɗum orientation ɗum imma nder moɗon kafoɗon goɗɗi komitiji ɗi handi ɗum waɗa ka tokkugo duniya ladde e garire ɗum waytinana duniya hoore dow policy wadduɗon ko bo jehon to on amma ko shafi religious leaders ko bo ɗum yaha ɗum towa laamiɓe wonda kaf to duniya handi e hawra to julirɗe to ɗum mumnoto to luuɓe to ɗum kaf to ɗum hawrata al'umma ɗum yaha ɗum mbiyaɓe to fa ra ko gomnati waddi e ɗum waɗana duniya bayani ra advantage hunde nden ɗon ra so hande gomnati to waddi hunde kawai to waddinde sai waɗa tiru sai heɗo yi'a deadline majum nane ma comrade Ibrahim nane a waɗa bayani biɗa to ɗum sendi jama'are kusan da yardaki e ɗum policy kayre ɓuri ɗuɗugo ko woni hujja maɓɓe to har ga Allah shiya famugo dow hunde nden kanjum woni number 1 hande mawɗo famma a faami hunde to sannan anda ma gi'a hunde nden ɗon e ndi wondi alkhairi na nde walana alkhairi to yawanci duniya anda fama ma hunde nden hakko so e ɗum nder non kawai mawɗo sai gomnati kawai waddoy halanma ɗum waɗa regulating ittugo shede e nattugo shede musamman nde kawai ko ɗum mbiyata cashless policy wonda hande ta wondi shede ta yahi nane dai bo non jonta dai no ɗum watta a yahay to mo POS a ittay shede ko hewti million e ko ƴaɓɓi lokaci gonde giɗɗa fu so amma gomnati goɗɗum policy waddoy kadi joni ɓe mbi to joni ko ɓe giɗi yeeso ɗo seɗɗan ɗum fuɗɗay hutirego shede ɗe maɗa na ɗe goɗɗo ɗe maɗa amma a ittata ko ƴaɓɓoto naira 20,000 to ni bo a masoto a ittay har ko ƴaɓɓi non to e ɗon 5% ɗum watta charges maɗa mawɗo 5% nder 100,000 fa to ɗum mbi 5% majum fa ɗum ne miya ɗum 5,000 go to raru ɗum ɗon a ittay ɗum okka ta ittay naira 100 ɗum ma a itti a okki so mawɗo sai hunde nden warti kwata hankali ma jangatande sannan ɗum mbi'i to ma'aikata ko goɗɗum kamfani ni ko ni onon ma to on ittay shede kwata to sadi ɗum ƴaɓata ko naira 500,000 wayno ɗume ɓe giɗi ko ɓe giɗi fu ɗum waɗa waɗgo kawai transfer ɗum waɗa waɗgo transfer to ra problem ɗum to ni mawɗo transfer wadaratake sai ma a wondi hundeji 2 zuwa 3 fuɗɗam sai ma a wondi woyarinde transfer ɗiɗaɓum sai ma network e ɗum waɗirta transfer tataɓum sai ma a wondi ilmu waɗol transfer ɗum ɗo so mawɗo hande ko moye har nder gari nden fa e ɗon woya ɗum ma goɗɗo to nodday ma tago kawai sai ma bima ga Allah wane raranan number wane a fami kan non e ɗo sannan mawɗo ko shafi network hande a nodday tagaɗo ma kawai a waɗay wajen second nawa a heɗi a nanatamo bima hello mi nantama ɗum network ɗum ɗume mo nanatama a fami to hande ɗum mbi'i shede to mi ƴamima ɗo a rarata ko gomnati ɓuri en basira kamɓe ɓe godi kila yimɓe korarru'en kila e wodi ko ɓe darata irin nangugo jama'are irin wujjugo jama'are irin ɗan siyasa en ko gujjata a yiyata ko kanƴum waddi gaylol shede waddi kadi irin ɗum transfer sabo e ɓe keɓa e wodi ko ɓe giɗi raɓɓitiggo e wodi ko ɓe giɗi rarugo e dama kullum hande ɗum towa gomnati e ɓuri en basira amma daidai ɗo nihi enen ma e basira meɗen e basira mawɓe ko innata e ɓe ilmu e gonɓe nder gomnati ɓen ma ayi e ɗum hirda e duniya daban ko ɓe e okka ra'ayi maɓɓe goɗɗum basira ɗum an e hoore maɗa ta nani ɗum ta rari ɗum ayi a kawai ɗum jangowayi lawol sannan bono no anduɗen gomnati dole warta eɓe waɗa do and undo to on okki on mbi ɗum waɗa to ndare ɗum to on gi'i ɗum ɗon ɗum warda e matsala to dole fa on ɓawo comrade Ibrahim joni to boram ma non no joɗoriɗen ɗo anan misali raɓe taƴoɓe hukunci ɗon to ɗum mbima okkaɓe shawra ko ne hokkataɓe shawra a dogoni to hala magonga ko mi bitaɓe musamman hala ɓe waddi ka ɓawo ka policies ji ɓe wattata policies ji jami wonta ɗon
fuɗɗan min waɗa murna e farin ciki e maaji 100%. To amma ɓe waɗa ko kanan ko en mbiyata woy e ɗum feƴƴa e dow raara hunnduko feƴƴirde. To ɓe mbi ɗum waɗa fii, to ɓe ndaara enen fa to Najeriya ngonɗen, bo ɓe anndi hannde Najeriya no woniri, e ɓe anndi iren yimɓe ɓe mulkoto, e ɓe anndi iren yimɓe gonɓe nder leydi ndin ɗon. To on mbi'i ɗum waɗa, to on nani bojji ɗi ɗuuɗi, to njehe ndaare ko woni mas'ala ɗum. To on nani ko woni mas'ala ɗum, to ndaare ko mbiɗon. To on ngi'i e ɗon adjustment ngatton, on ɓustay ko on ittay, to haandi ngaɗon deydey non ɗum. Inchallah. To Allah sako e alheri Comrade Ibrahim. So ɓe gaɗeten dow maɓɓe, Allah waɗay ɓe annana bo e ɓe fa'into inchallah. Ko dayke yeeso ɗo seɗɗa en okkoye ɓe dama dow noddugo number waya dow bayyanago kamɓe ma irin ɗumamaji. Malam Comrade Ibrahim, balɗe satije ƴaɓɓiɗe seɗɗa ɗo en gaɗayno bayani dow jama'are burto raɓɓitowa PVC ra zaɓe gabatowake. So Kenya alhamdulillahi ɓe maɓɓiti yaago jaɓoygo original card ɗum ɗon to INEC office. So ɓe kuway ɗum ɗo e asawere go'o. To ɓe kuwi ɗum ɓe dara ɓe turoto ɗum irin local government by local government, ko ɓe turoto ɗum wot. To irin goye noddandu jaɓata gaɗen kokari ngam kasala gonduɗe. To alhamdulillah, a gurguje bono no min mbino sati ƴarɗum, dama INEC ɓe mbino 12 December inchallahu ɓe ɗum waɗani fuɗɗan. Dama bono no andunoyɗen ko ɓe warno registration ɗum waɗi ɗum into 2 to 3 phase. Ɓe waɗi ɗum fuɗɗan, ɓe ɗan yehi break, ɓe wartoy ɓe waɗi continue, sannan ɓe ɗan waɗi break har ɓe wari zuwa final stage. So ɓe ɗum waɗani fuɗɗan, kaptagaɗo anduɗo waɗi registration muɗum ɗum INEC fuɗɗan gaɓɓe fuɗɗan. To lalle bono no min mbi sati ƴaɓɓi ɗum, to tagu bi'a to no ɓe warnoɓe waɗani ɗum to polling unit muɗum, to ɓe waroy ɓe hokka ɗum katihoy goɗɗo, na non hunde nden woniri. Kanum ummoto yaha office maɓɓe, to Basa gonɗa yahu office INEC ɗum Basa, to Jos gonɗa yahu office INEC ɗum Jos, to Jos South gonɗa yahu office INEC ɗum Jos South, jaha jaɓowa katiyel maɗa. Sannan ta wari yago jada e ɗerewol gelɗon ngel ɓe okkuno lokaci ɗum wari ɗum waɗi tomprint e hundeji ɗin e ɗon no ɗerewol ɗum okki, to janga ɗerewol ngel ɗon jada e magel. To ɗerewol ngel ɗon ngel wala, to keɓa dai goɗɗum identity ɗum jadata e majum, sannan jada e mbawuɗo haala famugin. Hande to ɗum mbima ra ko ɗum okkuma, a yada e majum yande jaɓoyɗa. To yimɓe meɗen e sakaci, yemi andi haala gonga, woɓɓe anda ma to koye ɗerewol koye ɗon woni. Sannan ɗiɗaɓum, ɗerewol koye ɗon dama ko min mbino ko ɗum wari okkugo tagaɓe, imma jaha waɗowa photocopy ɗerewol ngel ɗon, ko bo taggagel, ko ngaɗa laminating magel, ko taggagel ngaɗa stapling magel. To woɓɓe waɗai photocopy, waɗai laminating, waɗai stapling magel, bindi ɗin ɗon hande tarari a yata bindi ko ceɗɗan to magel. Fami, woɓɓe bo hubini koye maɓɓe anda to koye woni. To ta wala ngel, keɓu goɗɗum identity, sannan jada e mbawuɗo haala, to yehi waɗana ɓe haala belka har ɓe sauraro, to ma ɓe ɗaɓɓitanma ɓe okkuma kaya maɗa. Sannan bo a waɗi laifi a majjini ka non, kab ko ɗum mbima waɗu munyal, ande kawai bukata maɗa ɓe munyito dai ɓe okkuma katiyel ngel ɗon. Hande to ɓe okkima katiyel ngel ɗon, amfani maɗa on ɗo, na ɗum amfani maɓɓe kadi bo, na ɗum wai dole amfani mo zaɓotoɗa. Hande katiyel ngel ɗon ngel magante. Comrade Ibrahim, banye yigo e wodi biɗen e wodi artuɓe e wodi tokkitiɓe e wodi tataɓe. To amma joni shawara ko okketen ɗo, anduɗo waɗi fu waɗa kokari gaggauto yaha polling unit, yaha ɗon to waɗi. Ngam sabo e banye a towai ɓe ɗuɗa haba, ngam ɗum wawai ɗum waddiduwa ɗum. Ngam lokaci ɗin tarari kusa ɗum dilluɗo. So irin karin ba haske ɗum gaɗanten jama'are, Allah reni Allah waɗa jama'are bo fami. Sai kadi e miɗi a gurguje ko minti go'o, poɗanaɓe no kusutte ɗum jaɓingel ɗum adanogel. Ngam e ngel wodi mahimmanci to gurareji da dama. Ngam goɗɗo to jaɓi yende faɗɗi zaɓe kila hubini. So irin kala to bono no anduɗen koye katihoye zaɓe, to en sheku wai iyagan zaɓe ɗum jaɓata koye. Hande koye ɗo goɗɗum identity wonta ɗum, wanda a dilla ma koye, musamman enen yimɓe meɗen, a dilla ma koye to ɗo rarima ɗum biya an kan daga yigoma ma an mo laifi wonta ɗon. A fami? So amma banye bo ɗum mbiti an ɗum koɗo wonta ɗon, an ɗume, to banye katiyel ngel ɗon, goɗɗo sai bima kai waɗu identifying hore maɗa, na a biya kawai indiyan Ibrahim Salihu ba, dole ma a waddi goɗɗum gonduɗum inde maɗa, ko goɗɗum janguɗum bayani maɗa. To so ganin ko to jaɓi adanogel tsaf risangel, to ngel to yahay zaɓe yada e magel, to waɗai yadu ma wata ngel to jiba dillida e magel, inchallahu ngel maganai ɗum hundeji. Allah sako alheri Comrade Ibrahim. Ra en goni nder lewru nasara ndu watan 12 raɓedu ɓadake re'ugo. En andi ndu lewru bo e ndu yada e tattare abubuwaji da dama. E ndu yada bandiraɓe meɗen ɓangare Kirista en joni ɓe gatta shagulgulaji boki maɓɓe ɗum in shekara ɗum danyal Annabi Isa alayhi salam. To e kadi zuwa dai abubuwaji en sarkotiri. Ɗo anal misali anen en gaɗi julde lebbi ƴaɓɓiɗi gaɗa. So en gi'ai irin nonne ɓe gaɗanta en mu'amala.
e wodi bambanci irin anin nonne gaɗanten ɓe mu'amala musamman irin sukaɓe men ɓe dungu daga 20 fanilai. So anal misali ai banni kamɓe majority hidimmaji ɗi garda e bukukuwaji bayata ɗum nyami abinci ɗum dilla e bukikiji daban-daban. To ɓiɓɓe men bo e wodi ɓe Allah yowani giɗol buki ɗum har wane har ɓuriɓe ma marmartugo irin nyalade nden ɗon. So irin gole bagginol giɗɗen foɗanen bandiraɓe meɗen musamman matasa en. Ngam e wodi duuɓi ɗi kewtuɗa ƙila komai ne dai a waɗai ɗum amma en milata a waɗai ko woɗa ɗon. Joni misali ra goɗɗon buki waɗa ɗo to Maza. E miya bo balɗe 3 ƴaɓɓiɗi. Sukaɓe men ngari jahi buki ɗum. E karshe sai ɗum wardoyi e habre. Har ɗum yari makami har ɗum taƴani goɗɗo jungo. To joni ai irin ɗum hunde. Koye dañoɓe makko bi'ata ko bandiraɓe makko bi'ata. Joni ta yahaino bincikoɗa ɗum buki wala okkuɗo mo gayyatata nder majum. A ummake a wari a yahi na kamɓe ma sai gaɗa kappa ma no dillirta jam. Min mi andi joni tagu to huɗiyam ko to ummanake yam. Wallahi to mi sendi ka makko mi waɗi munyal min e miya bo min woni mo nasara. To kuje jama'are meɗen wodi gajartan hakuri e irin mu'amalaji irin. Joni misali e wodi sukaɓe men maɓɓaɓe. O suka mo ɗum fe'ita jungo e mo asibiti. Shugabanni en men irin ɓe state e irin woɓɓe dai gaɗi ka yargo bone. E karshe dañoɓe sukaɓe ɓen jarai bone. To koy woni riba majum. Oɗo Allah balla. Allah bo burtinma en lalle en natti goɗɗum haali ɗum mbita haali ɗum kawai sai dai jomirawo waddana en sauki majum. Wato to en rari joddal e tagaɗo ko da ɗum irin moye enen julɓe fa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanko woni mo gatten koyo e mako. O joddake e yimɓe fere-fere, o joddake e julaiɓe, o joddake ɓe o julata. Woɓɓe fa lismi a dalili mu'amalat mako e bo yanayi no o ba'iri. So hande sai warti fijo na baba ma risi fijo gonɗo, na inna ma risi fijo gonɗo, na goɗɗo sakirawo ma risi fijo gonɗo. Fijo wonta ɗon woɓɓe ɓe joddi ɗon na dina mongo, na lanyol mon, komai hawtayi on e maɓɓe kai wai ndema keɓɓen jonde jam ma to Jos e Basa nde keɓɓen jonde jam ma e ɓe gonduɗen. Har hande warti pullo ummoto yaha fijo maɓɓe. To alhamdulillah ɗum bi'a e kila jonde jam kanjum waddi har pullo yahay. To ai alhamdulillah e mbi'a en jetti jomirawo ɗum heɓi jonde jam. To amma koye jayi kamɓe mi heɗaki har hande mi heɗaki nango ɓalejo wari fijo julɓe ko fijo fulɓe ɗum ummini goɗɗum hasaniya ɗon ko goɗɗe kaɓe ɗon sannan ɗum waɗa bincike ɗum towa kanko ɓalejo on ɗon kanko woni e laifi ko kanko wardi e laifi. Amma hande ne a fotayi lima fulɓe sukaɓe meɗen en jaha patiji ɓale en ɓe sosai. To ɓe njahi a towai yawanci to ɗum haɓi ɗon ɗum ko to kaɓe ummake ɗon ɗum a towai ɓe 50-50. Imma ɗum habdi e maɓɓe imma kamɓe jokkidi bono no anduɗen pullo kanko yawanci dama nder garire ma to o yaha emo dillida e sauru emo dillida e feƴƴirde emo dillida e laɓi. So hakko pullo to ladde dama an a andi ɗum sendatama e laɓi, ɗum sendatama e feƴƴirɗum, ɗum sendatama e fiyirɗum, sannan ummake a yahi fijo, sannan hunde ummake kadi, sannan kula cewa a jangai makami ɗum ɗon taɓɓoɗa hore maɗa, sannan kadi illatoɗa goɗɗo. To ai ɗum ɗon hatsari mauɗum wonta ɗo. To ra daidai ɗo ra matsala ɗon to woni daidai ɗo nihi mauɗo. Wato hande fulɓe enen sai wartu en jawdi ndin ɗon di jomirawo okki en wanda miya majority men en ronu jawdi ndin ɗon kanjum je goɓɓe fulɓe ngattata kasansa e jawdi maɓɓe. Amma jawdi tagaɗo ummiɗo e bone mon e asawre mon ɗaɓɓitindi to inchallah o sidata e mayri. Mauɗo ai suka ma ɗum yiɗi suka o kangarake hore mako yoriti mo nanata sai ɗum biya o wala ko magata mo sai na'i ngam non mo jange mo yare na'i. Sannan ai kadi banje goɗɗo suka duraiɗo on to bonnere kanko woni number 1 to bonnere, to kaɓe kanko woni number 1 to jikkitirɗe, to yare kanko woni number 1. Amma emo ala to jawdi ndin ɗon to mo bonnoyi ɗum nangamo ɗum maɓɓowa ko ɗum wara ɗum nanguma ɗum maɓɓowa jawdi ndin ɗon ɗum jangate ɗum yara lumo e ɗum waɗowa beli mako. To mo waroyi goɗɗo ko mo feƴƴoyi goɗɗo mo nange to mo daɗi ɗum nanguma jawdi ndin ɗum watta ka sorugo ɗum waɗa ka sorugo e ɗum waɗa kezi. Bono ko fari to Maza ɗum heɗi farago na to Maza biyeje daban-daban sukaɓe meɗen jehi. To sukaɓe yehi kaɓe ummake ɓe feƴƴi tagaɗo to jungo sai warti kanko gaɗɗo hunde nden ɗon mo doggi sai ɗum yehi ɗum nangi ɓe har e ɓe anda kome ɗum nangiɓe. Bo hukuma dama to waroyi nangol kam ai har e ngarɗo ƴarugo to lawol ɗum nangai ɗum. To amma fa
ɗum yofoytama kadi bo a andi sai ma ɗum nannantiri. So gaskiya a gurguje mataki yimɓe meɗen handi janga kap suka mo ɗum andi e to na'i, to yare kanko woni number 1, to bonnere kanko woni number 1, to ciya nanɗe kanko woni number 1. suka on ɗon ta andi dai nawɗum jawdi maɗa to ittumo to jawdi ndin ɗo, ittumo risamo gefe biyamo daga hande waɗanimo doka yiɗa yigomo to na'i ɗiɗo, ko da suka maɗa wono ko da gaynako no biya yiɗa yigomo to na'i ɗum ɗo, hokkumo goɗɗum punishment rismo mo fama mo waɗi laifi har ma mo waroyi mo tuubi, to inchallah ta wartiraynomo to mo ɗan ustay goɗɗi hundeji. Comrade Ibrahim Allah sako e alheri. Jama'are Allah waɗa en nanira ɗum e kunnen basira. Ndi jawdi ndi jomirawo okki en to en dari fa on rahama. Hande fa anal misali turoɗa suka ko on burtoɗa jaha piya ɓandu ma ko soda na'i biya a hauri ɓorde na ɗum karamin hunde fa mawɗum wonno. To gan Allah ndi jawdi ndi Allah okki en wala bo ko wodi barka irin jawdi ndi. Ko jaɗa piyoyɗa kap ayiya dotti e nder majum. Kila a nyo'i goɗɗo a waɗi ɗuma. Amma jawdi ndi Allah okki en ndi ta jogake ndi dow lawol. A huyani ndi ɗo wayi. To e miya bo alhamdulillah goɗɗo rahama. So Allah waɗa jama'are meɗen e nana en dan okkay dan sauraritoɓe en to ɗuma ceɗɗa waya ɗon nomba waya kamɓe ma ɓe dan nodda en ɓe okka en gudunmuwa maɓɓe inchallah. Igo lokaci ɗum dillo en okka 070 3235 3315 inchallah en sauraritoɓe nana en dai keɗitiɓe Malam Ibrahim ko e wodi ɗon noppigol noddatagol musamman dow sukaɓe men hande en daru ta tokki local government ji ɗo Jos South ɗo nangi Jos North en ta dillitiri dai sukaɓe men raɓɓe nangete kullum sukaɓe kalkiɗo sukaɓe ton to anti-kidnapping sukaɓe ɗon CID sukaɓe ɗon to STF en gan Allah nde noddata sukaɓe meɗen gan Allah koye nana koye maɓɓe. To komi noddata sukaɓe e dañoɓe fuɗɗan dañoɓe lallai warta suka daga suka e to wuro e raare e ɗum waɗanimo gite, to ni suka fuɗɗi selugo to lallai ɗum fuɗɗa jangugo mataki dow mako. Sannan kamɓe sukaɓe to mbi'i noppi mo nanata kam ai inchallahu e ɗon to ɗum yarata on nanon. Sannan kadi ko woni amfani kam jomirawo waɗani en hakkilo kenyayi ɗum nangi oya ɗum wari oya ɗum waɗi ni ɗum waɗi noyi andum jangat wartata darasi to maɗa kila mo ɗum wari ko mo ɗum nangi o ɓurima ƴoyre o ɓurima sembe, to amma sembe mako haɗayi ɗum nangimo to an bona sai ɗume. To lallai mi nodda kap anduɗo e waɗa ko handayi waɗa tuba ala ɗum inchallahu to tuubi ali jomirawo ma ballay ɗum inchallah. So Allah waɗa ɓe gaɗeten dow maɓɓe bo ɓe nana ko ɗum mbiyata. Amin. Hande tarari hunde ɗum bo gaba goto ɓe gaɗi kiɗe tuɗe gaba go dow dañoɓe sai giya dañoɓe gaɗa faɗi tashi dilla ɗo doggira ɗo goɗɗo nyamdu ta yiɗi goɗɗo daño'o ma kawai an e hoore ma hema a to senake mo to amma dañoɓe ma gaɗa goɗɗina suka waɗata hunde nyalande go nange gan Allah dañoɓe noddu dañoɓe kowa waɗa hoore dow waɗa hitere dow suka muɗum. To Allah bo okkima dangal fa miya bo durgol Allah okkuma hema bo fa Allah sosai. To ra goɗɗo dow layi bo gaɗa ɗum sharhi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wani kuka wani jammu. Jam alhamdulillah mo min boldata. Masha Allah bolda Muhammad Sani Zaburi. To Malam Muhammad Sani Zaburi. Alhamdulillah Allah saka na alkhairi. Wato din kuka mutu ko da yobe. Dan yobe ne kulbe Allah lami da okiyin basira ko ne farma ma ban in gofa da ne a lokaci ne da. Dan Allah to Allah ki masu kabe. To na yo hindi be kada sai dirgol to dangin da wallahi on gi hande rani da girmu wai. Ni da fitan harka shi da tsaya to waɗe ni da waɗe ni sannan kuɗe go ɗaya fa kan ne wallahi go wanda lade ka wanda ga waɗi har zuwa ce no ta waɗa aka yi transfer account waɗa ni to sai da ni sannan shugabanni ne dan ardo ne dan RDB hello min damma yawa joni ardo ne dan RDB wallahi da ko wanda don yayi kana en ko min joni so sai dai mu ai kuma ta hanyar ba ya riga da wani tari hanyar magana gudun kuma baya wala wani irin kamati an da wani kuɗi bayin shi don hunde to bayin ta ji ma an di dai modo wani mu kan fahimta da ma modo yare mu ko da sati bi mu aka banye mu fahimta gudun mu wannan fahimta na ko fahimta ki wallahi dan ban da ta Malam Sani Zaburi Allah sa ko alheri anani ko Malam Sani Zaburi noddata na goɗɗo daidai layi sai kauten gaɗin sharhi. Assalamu alaikum. Allah ne maudo wali jam no kuɗe yamna sauri kuɗe mawɗo ne kokari ne lawo alhamdulillah inde e gudunmuwa ma gaskiya hakkilo mi foɗanta dañoɓe har ga Allah dañoɓe woodi sakati a hetti ko mawɗo min namma waɗu bayani minen goni ɓiɓɓe dañoɓe amma en woɗɗa sakati sosai dow ɓiɓɓe ɗo e dow dañoɓe rewɓe
min shawari okkami ɗon ɗum ɗiɗi ɗo ɗum ɗiɗi tati a heɓti heɓi a heɓi sukaɓe kirki en amma a yiyay kadi e ɗum ɗiɗati mina ma ɗum yiɗay sukaɓe ɗo kirki ɗiɗita pat ɗum forano ɗum foganade addu'a ba minen fasal so alay mako dai waɗi ɗum a takaice dai anani komo wiyata emo foɗa hakkillo e dow inniraɓe rewɓe suka maɗa ta nani e huɗe nda goɗɗo dow layi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mai min boldata inde e gudunmuwa ma. Alhamdulillah inde min boldata e gudunmuwa ma. To malam babba yaro ko da gudunmuwa ma. Habarin gwamnati sun zo waɗa aiki ne sai da honto waya to honto waya ɗum jama ba ko bo honto ɗum majji ko kadi na to wodi jamo ko kadi ha iri ɓe bawa ɗum harka waya ko anu waɗata ai gwamnati ɗo metai kawai ɗum ɗo haɗu heɓata gaskiya mi heɓa moɓe fa metama gwamnati on ɗon gwamnati on ai un taɓ to inchallah eɓe saurari eɓe nana ko mbiyata so Allah reni anani komo wiyata a gurguje ɗum policy ɗum waɗata ko sabo nane ko gaɗata bayani ko gaɗata to alhamdulillah a gurguje banya gwamnati to waɗi yeso to sai dai jomirawo sai kanum waylititta ɗum gwamnati yadake bi'i waɗay bo har hande to bolbeten ɗum minanayi gwamnati bi'i e ɗon goɗɗum ko sassauti ko ko ɓusti ko ko ali ngam non kawai en raru bo non noddowo fuɗɗan bi'i to anguware mon ko to garire mon to on fu mo on kawti wala anduɗo to jange ɗiɗo tato daga on wanyino jangugo goɗɗo jaron makaranta andata to duniyaru huciti jange goto jaron mo to mo yata mo ekkito sannan amsa hala mako to wayari maɗa majji to dole dogga jaha banki lokacin gel ɓe banki ma ɓe hokkay namba ɓe dogga jaha banki mbi'a ra hali wayari ma natti nanda nan ɓe waɗa kokari ɓe waɗa blocking maɗa ko da nder ladde gondunoɗa ko ladde ɓalere kirim to dole ngita no wata amma gwamnati risa nyande janyotoka ɗo sai dai in waɗa fata ɓe nana irin noddorde ɗum noddata alheri shiri meɗen hande waro e karshe en getta kanko ardiɗo ɗon gidauniya malama Hajiya Sumayya Abubakar sai kanko muassasijo du suudu radio honorable Ibrahim Salihu da Sukina Kande Allah ɗaudana mo jamu Allah ɗaudana mo jutal balɗe sai kanko DJ jo meɗen hande DJ Abbas sai kanko Awwal GSM ɗuroɗitoɗo e sashi TV meɗen Allah hauta en satire warore inchallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.